الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين ورضي الله عن شيخنا وأستاذنا الإمام الكامل والقطب الشامل العارف الرباني أبا العباس مولانا أحمد التجاني أعزائي الكرام حياكم الله جميعا طبتم وطاب سعيكم ومنشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bandiraɓe yeɓoɓe sen men sen asde balla tv caggal yettude allah e julde de laato allah sallallahu alayhi wa sallam e gardogol baɗi men musidɗo men saydou yaro ba en calmini kala baɗɗo abonné o e sen he e dendagal alamul islam o foof wa idan ceerno saydou ari ɗo hande gam yen badde muɗum yewtere ko fati e dine l'islam nde wonno diine o ko taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan ko ɗum woni ko jamiraɗen yen mballodir e diine he yen nafodir kadi e diine he nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi balligh anni walaw bi aya jottine e ko goddunomi ko hayso ko hadis yiide noon sagataɓe ene dari ene jiɗi famde diine munen ɗum ina softina en enen wa idan kala mo ganduɗa allah no waɗi aɗa jogori yebde seeno en calminima kofnali belɗi laaɓɗi ummiɗi ɗo allah subhanahu wa taala so widema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa idan dine l'islam ko dine mo ganduɗa ko dine gandal e dine golle ko dine mo ganduɗa ko al ilmu wal amal omo hatojini e kala neɗɗo noon gandal e golle cukalel mawɗo debbo e gorko kono ɓuri hatojinde koye sagataɓe ɗum waɗi mbiɗi wiya ya machara chabab aleykum bil ilmi wal amal eyi moɗon sagataɓe paye e golle paye e gandal nde wonno aduna jogui ɗum ko ɗeɗo gueɗe wa idan dine noon ko gandal e golle ɗo allah subhanahu wa taala ina haalda e nelaɗo allah sah sallam e hadisul kursiyi o wi faarifuni qabla an ta'buduni gande kam ko adinde nde wotonmi fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni ay a andi ko ma ganda nde mbawa rewde allah ɗum noon daranade ɗum nde ko alhaali nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ina wi talabul ilmi fardun kulli mri'in mukallafa an ya'lama ma awjaba allahu min al ahkami fi sara'iti al islam ɗaɓɓude gandal ko farilla e kala neɗɗo suka so tawi o hellifama yo ɗaɓɓu gandal debbo so hellifama yo ɗaɓɓu gandal mawɗo so hellifama yo ɗaɓɓu waɗɗi o anda noon koko rewrata allah ɗum gala neɗɗo ko baɗɗiɗo anda ɗum o anda ñawoje julde o anda ñawoje laaɓal o anda ñawoje korka o anda ñawoje jiha asakal o anda ñawoje hajju ɗum noon andate koye jangude o anda hen ɗum ko farilla e kala neɗɗo wa amma noon yaade ha wona mufti ɗum ko fardu kifayya wa idha qama al ba'du sakata ala al baqin ɗum waɗi joom abdourahmanu lahdari o wi wala yafalu fiilan hatta ya'lama hukuma allahi fihi hay goto dagaki golla gollal ɓaade kay ko kellifaɗo so wona taw o andi ñawore gollal ngal ñawore gollal ngal noon so andi o golla so anda o daaƴo hen so anda to bangi andude mo kanko bangi jangude o daaƴo hen o daro holno waɗata wa yas'alul ulama o ƴeewa gando o namdo ɗum haalanamo o gollira so tawi gando haalanimo yo gollir ɗum noon ɓaade ko namdotoɗo mo futti fo somo jurtiina andi yo namdo masala dewɗo heno ko yaqtadi alladi bi muttabi'i sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam o ƴeewa mo ganduɗa ina ñimtini nelaɗo allah o ñimtina ɗum ay ɗum ɗo noon wona mo pottaɗo foof ñimtine ɓaade ko ñimtinde nde ƴeewata ko ñimtinɗo sunna nelaɗo ñimtina ɗum ko ɗi tati goodi jangga ganda a wawa jangude namdoɗa gando namdade nde noon ƴeew gando tan
am golla wala o gollani fof an yowon hajuma andude bindi di tan so halne ma golla awawa dum darda ciagal al mami darda ciagal neddo ada nyemtinam mo nyemtinta onon yaraw kanko ko nyemtino sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam jon non de do golle gollata dum ko gandal ene jogi non do ganduda neddo so yottima don kala ko waddino e baba makko waddima e makko so debbo o heba duubi sappo e joyi walla o heba alama so gorko o heba duubi sappo e jeetati walla o heba mandeji ene jeyay mandeji he baade ko gorko o watta maniyade so maniyama tan maniyima tan o hillifama cukolel maniyaha walla o fuda lebre nyande lebre ne ganduda ko nyande de do fudata e cukolel so fude makko tan yo andu hankadi do hillifama kala ko waddino e bab makko waddima e makko so tawi ko debbo o watta filade so yi regal makko tan yo andu hankadi do hillifama kala ko waddino e jindar makko debbo waddima e makko so tawi kadi o kanko ko debbo o watta maniyade so watti maniyade tan yo andu hankadi do hillifama kala ko waddino e jindado makko debbo waddima e makko so tawi de do gede kebama tan kellifu e nati hankadi de gollude waddima gollirte non ko andude janga nganda walla namdoda gandudo walla nyemtina nyemtinowo nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ni woni no dine gollirte ko ni kadi woni no ganduda eden tawi annabi sallallahu alayhi wa sallam na janginire ni tawden jimbe men mujjube fof ina nati hen ina golla baade non ko chen mo ganduda ko sukaabe buri hen wawde wadde abonné réseaux sociaux ji ko suka buri hen wawde hutorade wajjata kambe tan bolbe be goppe ron be goppide ko woni ton ko ala ina modja generation ngaji mabbe sukaabe jangube bindi do bangel islam tawoyaabe ron jangina be ron diina l'islam de wono nelata sallam wi balligh anni walaw bi aya baade kambe be jogima initiative wawde wadde dedo dente enen ne woto ngamen kala do be ngari be noddi en poden tawoyen be ton jeewuti de mabbe ton taw ko fabi sakinatin wa waqar sada nodda neddo noddum fo foti do jeewurda makko do foti do o faama hen o golla diine l'islam de wono diine o burata wawde darnude mo burata wawde yide yarunde mo yeso ina wajja sukaabe ben ngara hen enen non toujours ade yi neddo o mo rewa Allah o mo yaha jama o mo juula o mo sakko o mo muddo kono besungu makko ngu o alanaabe hay huunde do bangge dewal Allah bal daccuni o mo nanawi alquran o jangina kon non o ala e yamirore wiide be golle wala goppe te eden gandi wasde yamirde besungu mum dewal Allah so tawi neddo yehi jango holto dum faani mu kanko jinnaado dum wadi cubiden waawde tawoyde ton sukaabe eden jeewtide mabbe e diine l'islam yobe ngandu so tawi neddo hebi duubi sappo e jeetati baade ko gorko walla o yi mandeji di biiden di baade ko gorko walla ko debbo yo andu kala responsabilité pawinodo e jinnaado makko fawtima e makko hankadinde ko anda dum be mbaase wiide hami mauna mi rewa Allah sabu anda ko hande a anda ko jango wa itan yo yimbe matu hakille e dewal Allah no feewi min calmini on min juurima min calmini dendangal sen mo ganduda ko islam sen asnde balla tv e gardogol seydu kanko e wallidibe makko fof sabu dum do ko golle kadi wodat wallidibe kambe fof e de nyaagonobe Allah yo Allah sellinbe sembinabe assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.